Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, ene wayno kadi en garti e heblo men, heblo heso alluwal kesal e mbadi hisiri nde wonno jangde jogi ko lowdi. Saha saha fof hakkille ma ɓula ɓulna ha wawa ɓallade jangowo nde wonno woodi ko janginowo e jangowo e ko jangete ko ɗum heewi rendinde jangde. Oɗo heeroro wonde janginowo, oɗa heeroro wonde jangowo. Huunde lombo hakkunde maɓɓe ene wiye jangde. On saha noon janginowo o so ari adda jangde fawa ɗon, jangowo no so ari ara ƴetta jangde nawa jangoya. Oɗo addata heblande fawa ɗon, so fawi ɗon o gayni keblanaɗo o ara ƴetta heblande nde ya hebloyo. ɗum woni wiya adduna o addira noon. Tawde noon janginowo e jangowo ɓe joddaki, alay sago ɓe mbaɗa feere no ɗum ɓallorto haqqillaji ɗi, tawa sa tiimi hen tan jawa wawde, jawa gaynude paya hajuji ma. So waɗama heewi hajuji ɗi ɓuuri en doole. Kadi jangowo so aami tan accat. So tawino ko seeɗa seeɗa o yaari, o yawa famde ko waɗante ko, o gayna, o wawa, o dawa. ɗum saabi kadi battuɗen ngoɗo heblo heso kadi jaren alkulal. Joni noon seɗen gollo gollal, Pular kañum adorto ko masɗe. Nde wonno masɗe ɗe kewani, tawde ɗe kewani noon kanje ɓe kewi adorade. Nde wonno masɗe ɗe kewani koɗe joyi tan, ɗen joyi noon so addama fawama mbawa andude manggal, tokosal, podgal. ɗum nde masgal yahata. Masgal ma woni ko masgal manggal. ɗum woni o jiino winda ɗon a mawɗo, ɗa ene winda a pamaro, ɗa ene winda a juɗɗo. nde wonno noon kanko o wawa windude ɗa o waɗi ko juɗɗo, kono ko juɗɗo. Ganda ko da o kofa wonta ɗa, wadde mbiya juɗɗo. wadde woni tan ko a mawɗo, a pamaro, a juɗɗo, ni foti. joni noon sen jaari noon tan en gandi masgal a, en gandi masgal i, en gandi masgal e, en gandi masgal o, en gandi masgal u, hankadi en jalti ko wiyete masɗe. hankadi noon ko masete ko ɗum ne aroya yeeso. Jangde waɗi hen ko wiyete limto, eko wiyete hijjo, eko wiyete rendinde e tarde fuɗɗarde. ɗum waɗi jangde saɗani teskede ko jangete ko heewani. Pular ko jangete hen e heewde to banggue alkule e masɗe fof so rendi ko 33 haaɗi. ko ɗo noon gonta e wallede ha teskoɗaɗe no bindirte ene jangirte. Gasi ɗo sa andi no windirte, a andi no jangirte, a serte majjere. Saabu sa andi jangirte kala ko winda janga. Sa andi no windirte kala ko jiɗɗa windude binda, ni foti. ɗum noon wadde so mbaɗiri dani tan mon jii jangde mon ɓurata yawde. holko addi jangde wiye jangde yawde? ko ganda alkulal ngal, mbawa ngal, bindagal, a gayni ɗon. joni noon windande adina nani, windande adina hande nde e heblo heso jahata ko dental diine noon. dental diine sa jeenoko hen jahata ko YouTube, binda dental ha gasa, binda diine ha gasa,
ndewna hen TV oɗo dental ha gasa diine. So gasi noon gaddoya TV o wonta dental diina TV. on saha mbaɗa abonné mbawa yebde ko ɓennirma ka tawano ko non to mofti. kadi so yino ka jiɗɗo janngude duɗal lesgal to WhatsApp o wonto ko ɗo garata 77 906 14 81 tawde anda WhatsApp o ɗo hitto ɗo ndewata jiya WhatsApp o ngara kalanamin indema e yettodema min kalanma serɗeji jangde ɗi belma min nannuma a yiɗa min gaccuma ndeeƴa. wonto noon ko jangde pular nan toon, jangde alkule qur'ana arab limto hejju nan toon, e ko wiyete kabruji pular nanguitaɗi nan toon ko wiyete jangde sharia nan toon. fof noon so rendi ko ɗo ndewata ngara kaala ko jiɗɗa ko naweɗa toon. ɗo noon ngoɗo heblo noon ko heblo wiɓe jiyata hay batte ɓe holno ballirte ha batta yiide hunde. so tawi koye ɓe jeeɗa ngara bindoɗa nani ɗo ndewata ngara kalanamin indema e yettodema min jiima. somin jiima no min gayni min ganda ka jiɗɗo jangude. on saha kalana serɗeji ɗi belma nana jaɓa jangdema yaara yeeso. ɗum noon ko hebla tan en cuwata arde jangde muɗum ko ha tan gandon ngoɗo heblo kadi ene heble ene adde. ngoɗo heblo ene jogori heblede ene adde. ɗum noon haade arhoyde noon taw ko on gandi kam on paami heblo ngoɗo kadi ene ara. Allah walli noon ɓeeto keblama batti yiide bindol, batti windude bindol, heddi ɓenne balle tarde, gaynuɓe balle tarde, ɓeega hesɓe arɓe hesɓe ɓenne balle no jiiri bindol ngol ha tesko masɗe tesko alkule mbawa rindinde kañum gabbo jangoɓe. kala ne mbaɗen heblo noko saabi heblo ngo hebla tawa ko en keeɓi yamre wiɓe jiyata hay batte ɓe kadi keblane heblo heeso. on jii kala heblo argo oɗon jiiya hen mbaadi hesiri nandani ko ɓennuno. hatta noon alluje ɗe ɓennuɗe ɗe ɗen kadi ma gadde ha gasa. ɗum kadi walluma an jangowo o. kala alkulal waɗe bange ɗum woni a jiiɓotako. so heewi tan jiiɓete. ɗum noon wadde sa andoyi tan ko ɗum woni a mawɗo, ɗum woni a tokoso, ɗum woni a poɗɗo, hankkadi jangde ma ɓurade yawde. ɗo noon waɗɗo ko a waɗɗo henne ko mawɗo, wono ɗo ko faaga. ɗo waɗɗo ko a waɗɗo pamaro on jii. ɗo waɗɗo ko a o wi a juɗɗo on jii. ɗum ɗo ay jangowo koma jogo kuɗol jogo deftere. portable jangata. an jangowo sohod kuɗol ma e deftere ma ɓallinta. so tawi a jangginama gayni tawde a andi ko a janguɗa anani gona e windude ko jiiɗa ko a wiya a ha ɗigga ɗo woni a. ɗo andi ɗo ko a oɗo a fooɗani. andi ko oɗo woni mawɗo o woni tokoso o woni poɗɗo o. gasi ɗo kadi garaga mbiya a fooɗani. ɗo ko a ene fooɗi. ɗo noon ko a goto o fooɗani, ɗiɗi ɗi pooɗa. ɗum woni wiya a so gasi mbiya a ayde ɗum ɗo noon woni ɗum ɗon. on wonɓe hen ɓe noon amin ɗaɓɓiɗo on ko wiyete ballal ko. ballal wallata min hamin mbawa wallude walloɓe walteɓe ɓe. ɗum noon haysa janggani hen to waɗande min hen ballal ma e oɗo numéro. so Orange Money, so Wave, so Western Union mon a garama riya anne jinguere ma min jiiya ɗum. kala gonɗo e dental diine TV
a ɗaɓɓidama wallande min dental ngal no ngal yariri yeeso. ala suka, ala mawɗo, ala debbo, ala gorko. ɗum ɗo ko golle ɗeɗo golle no min ñagoto yon ballan julɓeɓe no ɓe dokkira gandal ngal ɓe mbawa jangude ɗum. on jii en cuwata fuɗɗade gollal ngal. ɗum ɗo ko haatan ngadon heblo wangu ni ene jogori aroyde. hade arde noon waɗe tan mbaadi no andirte no famirte. so aroyi e mon taw hankadi en gandi ko yehete, en gandi no gollirte, on saaha taw jettima hen taw eɗen paama ko yehete ko. ɗum noon wadde kadi erago waɗama e kala jiɗɗo jeeyede hen, ala suka, ala mawɗo, ala debbo, ala gorko. ɗum noon wadde kadi erago nan ɗon an jiɗɗo jeeyede hen o mbatta ko 77 906 14 81 jiya WhatsApp o ngara kalanamin indema e yettode ma min nannuma hen jenta e jangoɓe. tawde a yiyata hay batte mi balluma ha mbatta yide batte wona on saaha hay batte o yalta e ma gonta anne jangowo janguinowo. heblo wangu ni nafan ma ko an jangowo o janga mbawa wona a jangi a wawi kadi a heblorima hen e mbaadi no janginirte sa yiɗi janguino janggo e jaam. nde wonno janguinoɓeɓe ko yahoɓe wadde alay saago ɓe gaccoɗo mbaadi no janguinirirte janggoje soɓe jeehi janngingol ngol heddo ɗon aroɓe kadi mbawa heblade hen heblude hen. aroɓe mbawa heblade hen heblude hen. ɗum saabi jangoɓe ene jangguina. ɓe janginirta ko janggo e jaam. soɓe ngala ɗo arɓeɓe tawa tawɗon jangde nde e mbaadi janginirte ɓe mbawi ɗum kamɓe ɓe lomto janginanoɓeɓe. yo rokken nande e famde. ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ali ko Sénégal. alhamdulillahi bi alamina. on jarama wassalam. ɗum ɗon ko erago tan en cuwata fuɗɗade taw ko hatan gandon mbaadi wani ni ene aroya yeeso. joni allude janggeteɗe so gasi tan koye ɗiɗo mbaadi paaɗen wadde hadde ɗum ɗo aroyde taw on gandi ko wayni ene aroya yeeso. hatta no allude men ɗe jahannoɗe ɗe jokkata ha gasa ngoɗo heblo ene heble, ngoɗo heblo ene heble, hango timma waɗe nokkuyel mofte ɗon kala nde pinɗon keɓan alluwal gotal o jangira noon. heblo ngo ko banggue kala heblo mbaɗanmi on ko banggue heewi wonde. on jii gila 16 4e mois 2016 faade 16 4e mois 2026 duuɓi sappo en jaɓani yaltude janguinde limto hijjo. ɗum ɗo woni sirru jangowo. sa wawi limto a wawi hijjo kala ceerno mo ɓalliɗa sara muɗum omo haalanma aɗa heeɗo aɗa winda. ɗum woni sirru jangde. an jangowo o eto wawde limto eto wawde hijjo. ɗum so ɗiggi a wawi rendinde hankkadi kala ko binda a janggat, kala ko jiɗɗa windu ka bindowo. hankkadi noon wona kadi windi yanke jangi yanke. sa yiɗi hunde a haalnama hunde gara binda. hankkadi min woni ɗum ko janguinde limto hijjo. so gasi noon hankkadi noon daña ceero janguinowo ma. hankkadi noon en payna ko jangde kala ko winda mbawa jangude. kala ko winda a janggani tan tawa ka a wawa limto ma hijjo ma. hijjo e limto woni sirru jangde. ɗum saabi minne ko on makama darimi no mbayi tan no ngala école ni wiye kala jangowo yo naat école ABCD. ɓe ɗum tan kerori ngala goɗɗum. ɓe keeri tan ko jangguinde ABCD hankkadi hita fof ɗum janginta. minenne kadi ko ɗo min daari e darde amen janguinde limto hijjo to banggue pular to banggue Qur'ana arab. eto wawde limto hijjo e gasi. ɗum tan min woni darnam min gila 2016 faade hande on jii mi yaltani ɗon. wona gandalam heewani ɗum saabi jaɓam yaltude ɗon jaɓɓade ɓe jeyata hay batte ɓe no ballirte batte yiide hunde. so windoyama noon mbawa jangude. defte bindaɗe ɗe ɓe mbawa waɗa jangude. defte bindaɗe ɗe ɓe mbawa waɗa jangude. holno wawato noon ko jomum wawa limto, wawa hijjo, wawa rendinde. ɗo sa waɗi ɗo tan kala deftere windade e pular ka jangowo. ko ɗemgal ma wona aɗa firane ko e tan wawde tan no limtogo hijjugo tan tarde nde gasi. hankkadi kala ko winda ka jangowo
kala ko jiɗɗa windude ka bindowo. ɗum noon woni erago hannde ngo ha gandon heblo ngoɗo kadi ango heble lesto ngoye noon ɗe jokkata o ɓe noon jangi gayni hankkadi ɓe paye taro ɓe kadi heblo ngoto yahanongo gon jokka ha gasa ngoɗo kadi ara kadi naata. on paaɓi ɗon yo rokken nande e famde o ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly Kolda Sénégal Dental Dina TV. Dental Dina TV waɗi erago kala jiɗo janngude mo yiyata bindol suka hen mawɗo hen debbo hen gorko hen. kay Dental Dina kadi waɗi namdima ballal jinguere o waɗo numéro ballon mbaɗon hen Orange Money walla Wave Western Union MoneyGram kene jinga jangde nde hay sa janggani an eto wallande min jangoɓe ne janggiri hay sa janggani an eto wadde hen ballal ma kadi jinguira ittude majjere eɓe majjuɓe he wona anne a waɗi jihadi ma minen min keeɗaga e janguinde onon kadi keedon e dusde min hamin mbawa janguinde. yo Allah ko en nande e famde ko musidɗo mon giɗo mon saabu Allah nanowo nanira Allah jaɓowo jaɓira Allah garowo arda Allah baɗowo hen waɗir hen saabi Allah faado ene rewa Allah. ɗum ɗo ko wonno erago hannde ngo kadi en kaali ɗo aadi men inchallah an jiɗɗo nadde o bisimilla ma numéro o nan ɗon gara bindoɗa sa windi min kalama sarɗiji ɗi min nanno WhatsApp to janguete to ga noon ko nokku moftirde meɗen tan woni ɗo. Dental Dina TV ko nokku moftirde kala ko janguinano ko adi hande ha itti hande ko ga mofta.